ilaha illallah, Allahu Allah. A hosa do bua wata laru no mi wati taru anba wata dedira be dorodo ko toy da ko dum meres todon ha mama mi wolwini mama rabatayam todon ha am Allah hadu wutataya ha goddo fere dedira be wala ko buri ha dunya banan jamu annabi sallallahu alaihi wasallam de goddo wari enimo dime mi torata o yimo salil afwa wal afia toru Allah hokke njamu be liberté adun jam wallahi bawo dina sen jamu tan modi be pat fotti wadugo non maydo dum wi daya be wi rentugo buran nyawndigo rentugo buran nyawndugo to goddo renti maran barjari an Allah amma mo andi masibo den wari o ukki hore ma ko masibo man be bana to umbarti de dirabe en famine ko gomna men wi'ata ko be wi'ata men haleddi to a yehi worko a wadi a lota juude ma to a nastan sare nda do ko mo wala mo buri dum sedani tan alhamdulillah a wadi banni kala microbe kugel nyawungel woni ha jungo ma pattini a wadi ni a wosti a sakini timmi e non to do may wala bo ndiyam a hosata be sabulu jen andi be loti tado a wada ha juude ma ni a lota a hosa muswak banni on yeta do a wostani ta a lorna worba a sakina timmi be hadi ngam raban be wondi en wati hakkilo amaju no watta to disle wari ma wada timmiro sakina to goddo do doyru o do janbo sakina banni ko be jami men en ande pofde do kanjoni yarata do en non bo bana be hadi men ta himbe chapande jo hawrano kure do bo en fami ta en jabe non man en ande en do yiya lesde buri ferugo bana France bana German bana lesde en do ye Italy en do ye Spain hande nyaw may salori be ko moy wurtata hande suudu mudum to yida wurtaro si imma o yano sodani ko nyama malabo imma o yahan pharmacie o soda lekki do may bo se to windini be a telephone o yecci be wiya mo wurtu ado mari minti kaja aya wada haaje ma lura do goddo numanno dum na laare makka madina pat mabbi hande ha arabi saudi njambi tati goddo sirkilta ya hawro fere to do Allah renu men en beddi enen bo en wada sababuji de denno Allah renira men man Allah man bo laara sababuji be tampere meden en wi go en tuba en lortana jomirawo en duddina du'aeje en lorta bo de ko mawbe men wi men do en tokka dum to ni atawi julude mabbama tawi wi dimi on julude mabbama wa ande buray sudu kaaba buray makka madina turkis dum ha istanbul do mari 1,200,000 mosquée pat mabbi to mi yotti min hadith sulama nabi sallallahu alaihi wasallam wi ko moy laari mu allah wa jarribi be nyaw ko nyaw corona malla nyaw gongo fere awi alhamdulillahi alladhi afani mimma btalaka bi wa faddalani ala kathiri mimman khalaqa tafdila lam yusibu dhalika albala nyaw ma hebata ma to a hebi ayi goddo don serama a sekyo be nyaw man malla bo nyawdo mon ayi annabi sallallahu alaihi wasallam wi a janga hadisul alhamdulillahi alladhi afani mimma btalaka bi wa faddalani ala kathiri mimman khalaqa tafdila yida ma jangugo be sirringam ta onana annabi joylam yusuf udhalika albala ya rabbi allam ittini min nyasibodo allahumma inna na'udhu bika min at-ta'ni wat-ta'un wal wabai wa 'azimi albala fi an-nafsi wal ahli wal mali wal walad allahu akbar allahu akbar allahu akbar mimma nakhafu wa nahdhar الله أكبر الله أكبر الله أكبر عدد ذنوبنا حتى تكفر اللهم إنا نعوذ بك من البرص
والجنون والجذام ومن سيء الأسقام. اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء. اللهم إنا نعوذ بك من زوال نعمتك وتحول آفيتك وفجاءة نقمتك وجميع سخطك. اللهم يا رب العالمين اللهم عافنا وعفو بنا يا رب العالمين وارفع لنا البلاء يا أرحم الراحمين. وآخر الدعوانا الحمد لله رب العالمين. وله النفير يو الله رينو من رينو لدمرين الله كوين جون جم الله جميرو سبحانه وتعالى اتو بلا ولنقل اتو نعودو أردي بمن بكو بوي من فو حير منون بيدين من لا إله إلا الله الله الله